Yep, yep, yep. It's me, Ratty Boy, salute, you know me. Yo, respect, man, you know. It's me, Ratty Boy, feeling, you know me. See me? Yo, family on yina. So Pullo ardu. So Pullo, bagage o yettima So Pullo, si. Ayi, bagage o yettima. Respect, man, you know me. Respect, salute, you know me. So Pullo, bagage o yettima e jam. E mi weltima So Pullo. So Pullo. Wadde kam yiɗe ɓe hanki ɓe kaɓɓa kam yo. Mi anndaa tuma e pittata kam So Pullo. Sona mi ar ɓe gondi ɓe galle meɗen ɓe kaɓɓi kam. Parce que ɗum ɗon mi Ratty Boy. Si mi yiɗi ɗum ɗon tawi mine welti. Mi tawi mine welti min e hoore am. Parce que hannde ko So Pullo. Sifa onon ɓurana darani. Sifa onon ɓura naɓe toɓe to. Fulɓe ko honɗum paɗɗen? Si ko wona on yiɗi ɗum ɗo. Kala pullo yiɗi ɗum annda ɗum ɗo ko exactly ɗum ɗo ɗum tiko pulaagu. Wono fuddino e nder e leñol meɗen. Enen honɗum paɗɗen fulɓe? Fulɓe yurmondiren gonen gootum. Fulɓe nanngondiren. Parce que hannde si a tigi enen leñol meɗen ngo. Si ko cuusal, hay gooto ɓurani en suusde. Si ko ganndal, hay gooto ɓurani en ganndal. Hay ngolal, mi haali wiimi pullo, pullo wona nguru, pullo ko ƴiƴam, kono pullo wona nguru. Awa musidɓe men fulɓe, nanngondiren gonen gootum. Ko ɓe pura nannganeede, ɓe ɗo ɗo, ko ɓe pura nannganeede ɓe. Ko ɓe ɗo pura nannganeede. Parce que ko ɓe darani leñol ngol. Kono dariiɓe ɓe, mbiɗen ko pulaagu ngimmani ɗen, ko ɗemngal meɗen ngimmani ɗen, naɓen to yeeso. Awa ko sifa ɓe puraade, ɓe sifa ɓe pura daraneede. A faami? Jooni, kono minen jaliiɓe ɓe jooni, min njaha, minen darani ɗemngal meɗen, ɗemngal pulaar. Kono minen jooni ko ay ɗo. Ko ɗo, ko ɗo. Ɗo, ko ɗo min darani ɗo. Sukaɗan ko sifa ɓe pura daraneede. Ko ɗum paɗɗen. Ɓiɓɓe fulɓe ko ɗum paɗɗen. Si ko ganndal enen jogii. Parce que hannde kala ɗo njahɗa hannde, woni birooji. Kala ɗo njahɗa, a tawa ɗon pullo, tawa pullo, kanko woni kiñi won ɗon. Parce que enen fulɓe ne nganndi. En duttata arrière. Ewa, en duttata arrière. Awa nanngondiren, ngonen gootum. Ɓiɓɓe fulɓe. Ɓiɓɓe fulɓe ngonen gootum, ɓiɓɓe fulɓe njurmondiren. So Pullo, yo Allah waɗan ma jam, So Pullo. Yo Allah danda ma feere giɗo gaño. So Pullo, kala ko faali ma, yo Allah hokku ma heen ya barkalla. Yo Allah danda ma e bonde jamfa. Min de mi Ratty Boy, mine welti. Mi Ratty Boy, si mi daraniɗo pular ɗo, mi darani an ko pular ɗemngal men ngal ngimmaniɗa. So Pullo, mi fota noddeede. Eva, mi fota noddeede, mi naatan. Parce que heewɓe cikki So Pullo, ɗum ɗo ɗum wondema ko hoore mum mbo ɗaɓɓani. Ɗum ɗo wona hoore mum, ɗum wona hoore mum ɗaɓɓani. Si ko hoore mum ɗaɓɓani ko, kanko ɗum waɗi waɗata spécial hoore mum, kono alaa watta public. Kono mballen mbaɗen public affaire o, mballen poussen affaire o, mballen mo. A faami? Ko ɓe ɗo pura daraneede ɓe So Pullo on ka ndaare ɗum ɗo ɗum ɗum. Ndaare, ɗum ɗo, si ko wona on jii. Ha? Si ko wona on jii, ko haa ɗo wawi hannde. A mi Ratty Boy mine welti. So Pullo ɗo ko mi yaltani, ko woni yaltani min hannde. Minen tubakoɓe ko to nder. Wona sama kala. Parce que ɗum ɗo, machallah, ɗum mi hollira ɗum, mi mantora ɗum kadi. Parce que ɓiɗɗo pullo, si mi ɓiɗɗo pullo no wano am no, yaltinde golle ko be mi naata. I do it, bro. Eyo. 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 Billahi. Fulɓe, ngonen gootum. Respect man. Ratty Boy ko pay kumaɗi. Kiilin mbiɗino mi So Pullo. Respect, jarama, mi weltima tigi. Merci, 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 So Pullo. Mi weltima tigi. Parce que taw hannde ko be o subaka ɗo. Ɗo mi yaltude mi waɗa vidéo taw. Parce que ɗum ɗo ɗum machallah. No welti kam ɓernde. Wallahi Allah. Respect, big respect man.